Fof koɗo ko émission baɗowo chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rapplar Innovation. Mbaɗe abonné, mbaɗon partager Rapplar yaar yeso. Yo, assalamu alaikum. It's your boy SDM from DDM Daljam Music. Donc hande den do émission men fof ko do quoi. Ay SDM ko bingel Misra Frat, jibina do e Misra Frat mo woni Dakaru Jaay, represente Dande Mayo. SDM nati rap 2021. SDM wona goto, SDM ko groupe Daljam Music. Men puɗɗodi ete ha hande ko minen gondi. OMC from Daljam Music. Way SDM es ko indam de ko yetteram em ko wuram. Donc de wonno min ko ton mbaɗa mi represente ko ton jimmi kadi ko ton jibinaɓe kadi ko ɓe gandimi ko ɓe mbaɗimi kadi ko gonmi ko quoi. Donc il faut indam mami base ɗum toon way Daljam no Daljam fuɗɗay taw wadde won hen projet ji amin e jaltinde par son par vidéo seeɗa seeɗa quoi way Daljam dal sa yiɗi famde inde nde mi jinno yiɗnirde koye amen nde min guindiri koye amen Daljamu sah mais ha joni min mbaɗi modifié min mbaɗi DDM joni D wonko haalata D goɗɗo wonko haalata M one wonko haalata mais min daari min tawi ɓay to gonɗen ɗo dal wonko gandantama yimɓe ƴaɓata ɗum ɗo e manam e site men o après min mbaɗi créé Daljam Music. Premier son amen o premier son mi jahno studio rek pour fijjini hamgo DJ o wi wonde min mbaɗa essayer pour est ce que mami mbawa tegade duuɓi mettino sa muusi mais so dal so wiyatno ko Daljamula from Casamance ɗum wonno inde son o quoi Daljam from Casamance. way nde on son yaltinde min galano sa hay sen YouTube son won waɗano partagé ko par WhatsApp mais min jii yimɓeɓe manam no ɓe mestiniri men e nder rap he ni min tawi ko matan min ƴefta destination pour yaade quoi. Rabo ko hunde fonde wonde kadi ko hunde ndemin ɓooyi yidde ndax boymo gonɗum ɗo OMC onne min jibdinaka wuuro goto mais mi rawma wiide ko minen mawnidi par ce que komin fedde wonno gandodiral ni tan Allah waɗi kanko mo yiiɗi min ɓuuri mais pourquoi pas min mbawa wadde créé groupe amen min innir ɗum hamga min mbaɗa ɗo hen Dande Maayo pour ƴeftude Dande Maayo to woni ɗo nawa ɗum niveau goɗɗo quoi. ɗum tagui min ɗiɗi min dendi min mbaɗi ɗum ɗon tene min jii Dande Maayo darde mabɓe amen donc machallah. Min iɗoɓam ko OMC boymo jaadanmi o mais bon waɗi kam inspiré ha jinmi musique avant makko fuɗɗade yimde ko Ngaka Blindé kanko noon kanko Dip Doundou Guiss ɗum tagui minen ha joni raɓaɓe men ɗiɗo moyololo par ce que kanko Dip min ko Ngaka ete kala manam kala anduɗo hakkude mabɓe ɗon way comme no Barça Real way fansi Ngaka e fansi Dip way comme no fansi Real e fansi Barça ni mais bon alhamdulillah o saaha nice mbiɗa wawi wiide min woni rapport makko kanko woni rapport am quoi ɓen foof min jejjiriɓe o saaha carriére amen min teli woɓɓeɓe machallah. Daljam ko rap ɓuuri ummanade wona noon wonde wawa gueɗe goɗɗe ɗe ɓay ko musique neɗɗo moom sa woni e musique heddoro waɗa tan ko ɓurɗa jaggude mais bon o heewi wawa goɗɗum ɗo mais en tout cas o saaha actuellement ko rap min gummani e tawi ko ɗum min goni e dow mum. ɗum minen ni min ummanaki taw hay goto classe par ce que way mi mima taw ko avant aɗa waɗa caali dow ya taw jogui dosɗe minen min jiiɗi ko liggade ha ligguey amen feeña ha laaɓa nde min funno yaade min waɗa classe mais bon amin mbaɗa écotrip sahaji a waɗat écotrip kala yimɓe yirto wima ko o kalsuɗa wima wonde ko o kaldata taw wona ɗum. amin nana way mais pour min neɗɗo so kalsima a heeɗima somum a tawi an ɓuurimo niveau donc a continue ligguey ma ɗum ɓuuri wiide yaaha hamga jaabo tardinoɓe ɗum quoi. non ɗum haalatako kamɓe eɓe gandi koye mabɓe ete ɓe gandi SDM so paari pour jaabade walla OMC so paari pour jaabade walla Daljam Music so paari pour jaabade ɓuuri ɓe wawde foof quoi mais bon
yoɓe liggo ha yeeso tan inchallah nde min pari pour artandeɓe fof mamen artandeɓe par ce que kala mana waɗaɓe min classe ɓe fof ko rap mg ɓe mbaɗi basé o donc rap mg ɓe puɗɗima rappude guilawol nden ɓe ɗonki ɓenni ɗum hay manda donc ete min ko international mbomi visé kamɓe ɓe mbawa tardindemi ɗum tagui mi wawa jabade ɓe quoi eyyi ay mi wannoro son goto son presque de famdi rapport gonɗo m0 o mo yanen hoore mum oui mais on son min mi windi son rek pour ni parce que on son mbimi sdm arti par suuɗoyade rap wona comci ɓuuri wuññinade es wat ñaɓɓorta an komi yelade komi ɓiɗɗo pullo wondaka puyɗo kono man lay neex may rap comme wolof wo macci guer nala leer mba yaay torox mbimi bidbe sadik taxie forox sa régule guel lay nan comme drog bic ana king sdm boy yaafine mane saladu follo fo sadione ma rap lama gom gen jayjonge kon mister tewnodu cartonné way on son heɓe gandi son goto foof yen hoore mum et donc o somi windimo rek pour amade hakkilam tan mbinomi mais wona classe hay goto sdm jogui staff dariɗo ni staff baɗo fayit par ce que hande mi rawma to jettimi ɗo sa ko allah e mabɓe par ce que mi moom moy lool fama rek min ngala manager nini de mais way way comme no amin jogui ni par ce que wonɓe gandantama ɓen cikkumi hay so tawi manager yi arino ko hay ɗon tan donc ko wayno moccaden ko wayno modugui en xam nga rek somi limti tan mi tartat quoi mais bon kamɓe ɓe gandi ɓe mbiyam ɓe quoi raplar mi raplar ala foof momi heɗata ko quoi min ko rap guur min rap ɓurani min kala ko jiiɗa min ko rap tan min jamma ñalawma ko rap min ɓurmi yidde ɓay ko ɗemgalam ko pulaar ɓurmi yidde mais taw ɓuranmi heɗade ko wolof eyyi raplar o inchallah maya par ce que en jii enen joni e garaji men gonnoɗo ɗo ɗi joni affaire no waɗi différence par ce que enen allah mo hokki men chance joni réseaux sociaux pour neɗɗo ko waɗata ha siiwa ɗum foof joni ene yombi donc so tawi rap men yahani tan joni ke men par ce que boyi jogui talent nani ɗo hay teeb way boyi jogui talent ɓen ɗo ha kewi teeb donc rap o min pour min rap o inchallah level ma ɓe tawde inchallah way min ko ɗum ɗon jimi quoi oy amin jogui deux clip goɗɗo ko doki Allah goto ko freestyle min mbaɗimo xam nga clip baɗo dop kala jaaɗo youtube tappi Dal Dia music officiel yiya clip aji fof e ɗin toon ay ka jiɗɗo andude jikkam ya konto e leeɓi galle mon ñande foof mbaɗa waylo paama mbiɗa tottira défense galle mon komi jangi gendi yiyam fatta kono paaje jaare glace mon somi alano barme ɓendata mi wondi wati bonaye mon min taksam diwino kala mon komi messi yaddo karamba sdm wima caya bama ya yey dawol yidal comme ramas nokkon nalalo ñanda fan sama rab defarar comme adidas may zarko yew yay ada fas baka bila jam deke ya ko dasleg lerno sdm du samas ko kallo ay sdm li lalla wow ddm sama logo classe ngamo balnala ko saga ngamo taluma ko gembilate sama loxo jarasta waxal ma boyi may classe nañu rab badde tupak dundat bu ngeen buggee ñu back to back ku dee sa yaay jurat du mag gudde ba fay fanaan def la li tonté di lan naan bébé dim mbeɗa heɗam mi wona artiste am dim mbeɗa heɗam eyyi dim mbeɗa heɗam nde wonno ɓima wonde sa yiɗi yaade wolde nire ni ko ma ganda histoire bor sammo donde en tawi ko Haalpulaar donc sa ummonima rap so yiɗi yaade yeeso ma keɗɗa ko wayno Diben Gaston en par ce que o saaha kamɓe Allah tagi dow men quoi fade rap min koye boysaji ɓe goni ke fuɗɗade eyyi rabo min mbawmi wiide yimɓe rek neɗɗo sa woni e rap ko ardi foof ma jogoɗa staff mo gandantama ko wayno staff wawatama e naworde yeeso par ce que ɗo boyi jogui talent e ɓen ɗo ay teeb mais wonen woɓɓe ko ménageur uji mum liggorto ɗumen wonen woɓɓe ko staff mum bonnanta ɗumen wonen woɓɓe kadi ko xam nga rek ko heewi nan nder mo gandantama wawa haalde par ce que haalata woɓɓe yiya hen koye mum wiya ko ni way e donc eɓe gandi ko kalatmi ko neɗɗo sa woni e rap il faut ma cukka noppi maɗi mo ɓa guitema ko heewi a nanat ko heewi a yiyat mais ɓaya an arani to paara a andi ko tama ummade a waɗa ɗum ɗon concentré o tan inchallah ɗi nga jeli li ngam moom way mbiyami grand ngaji yoɓe gandu tan ɓe pertani kala koɓe nannuno e kondan Haalpulaar yo yaa yeeso ha joni yoɓe jaggu affaire o perdani
parce que minen min ngari wadde récupéré fof inchallah kala ko ɓe namdono hen ɓe mbaɗa ɗum récupéré min nawa Raplar international inchallah ko toon paaɗen min jiiɗi amin gandi min mbawi ɗum wadde ete amen ɗamini inchallah mamin yettoye toon wan peut-être omo waɗa mais ɗum gasa kanko yiru noon kanko ne wawi kanko tari ɗum dal mais somin pari pour attandeɓe kamɓe foof kala barawo amen classe wona kanko tan kala barawo amen classe walla kala meɗɗo nadde studio manam miiji men hen eɓe par kala nde min pari koɓe mbaɗata ko hamin artaniɓe ɓe gandat manam ɓe kalsi ɓe gandantoma ɓen parani pour mabɓe kadi ɓen ɓuuri ɓe doole non ɗum dal ɗum ko alaji goɗɗi ko ɗum ɗon garawol quoi ɗum ɗon garawol non mi hulaniɓe ko mbiɗa andi rapport won hen rapport e gandantama parani par ce que min jimi rapport so tawi a pari wadde manam wadde classe wona ya studio waɗa audio mum non ara mbaɗen back to back yaltinade clip yaltina clip taw clip baɗɗo fayida taw ko réel basta tournata ɗin clip aji mbaɗi fayida gara mbadden ƴeewen kala ɓurɗomo yobde eɗen gandi haalis eɗen gandi qualité clip donc kala parɗo pour waddemi classe wona on tan mo kalɗa woni kala parɗo waddemi classe yataw ene fari yaltinde hamgo midi clip 13h 14h ɗin da nice quoi non mi wiyani noon de non ɗum ko haala o kanko peut-être kanko waɗi ɗum ko pique min so waɗi kon classe neɗɗo ɓuuri bonde foof manam neɗɗo wamma pique an ƴeftatama ya windanama son donc ça veut dire kanko hamgo o tardinima quoi neɗɗo sa waɗi kam pique min de mbeɗa pique mi yeftoma mais wona pour waɗa kam pique mi yaha mi windanma son mbiɗa yefto non ɗum tardina kam karaymbami o dewi fa Allah nini hay ɗo to gommi ɗo yaade ha jooɗo en waɗi émission ngaji on tan ko alhamdulillah fuɗɗori par ce que mi haali ɗum e son am goto waaw mi haali ɗum e son am goto donc sa yaha matti yimde ene ame rek ɗum ko yettere Allah quoi ko yettere Allah par ce que min dal mi teskinoma nden so tawi mbaɗi ha lawol hay goto ala yam haaju joni kala to birtimi waɗa jagguɗo mi yewwande mbeɗa sohli mbadden photo ɗum wonko saabi ɗum quoi ça veut dire que wonko rabo ɓeyde yam tengui min hoore mi andi ɗum par ce que somi woni noon to gonnomi nden to mi yawani ɗum ɓe ko meccalam komi gaynako wonno nden so tawi ko toon gonnomi ha joni kala wirtuɗum tan wiyata naggue ma yeewi ɗo mais bon joni kala jiiɗomi wiyata wonde mbiɗa sohli mbadden photo eɗen gueɗe moye loolu donc ɗon ko alhamdulillah ɓuuri waddemi ɓuuri musdemi e guemo rek ko yimɓeɓe avant ma wonde wiide an hoorema ka rapport ya taw an hoorema aɗa andi ka rapport donc wona ummade tan yaha studio hamgo 10 000 francs ne yombi yaha studio nanna ɗum yaltino non neɗɗo a wonat rapport sa wonta rapport gacca mais wona hebde ɗo kala ummiɗo wiya wonde an ma tardina ɗum e donc an aɗa andi an hoorema taw sa lelimo jaam aɗa andi an hoorema a wona jahowo mi ɗum no muusimi e rap he neɗɗo wat jabbunde haaliss ma e rap taw aɗa andi a wawa rap wonko namdi rap wona wi yiide wonde mi yeehi studio rek haala no yombi ya joomum ya studio bonna bit ɗum foof wona lawol donc min ɗum dal so tawi ko min dal o heɓe nan ɗo rap wona ko mabɓe yo woppu rap walla an rapi ha naywi rap yoɓanima woppu rap minen boysaji min gari pour wadde récupéré nice quoi oppi min continue golle amen inchallah non mine rap ko lingo e ndiyam par ce que ko yidde so tawi noon wonko jolti hen ko wayno business haalis walla ko way noon mi anda ko hoddiru Allah mais min mbaɗimi rap ko yidde e tewi mbiɗa hollini mbaw kam nani hen non ko noon hamgo aɗa andi enen en goni manam en goni sade mo gandantama rap sa woni ɗo rap tan heɓe jaggatama hamgo o cimmotoɗo ko jaro sangaro ko waɗoni e donc wona noon min ene leerimi babam omo andi ɓiɗɗo mojjibine o par ce que o nehi kam neydi moƴƴiri etene maire one omo andi machallah donc min rap changera kam inchallah etene so rap change kam ko pour yaade no dogno otoji pour nawde ɓe makka mais wona pour mettinde ɓerde mabɓe jamais donc mi ɗiɗi hokkude sukaɓe worɓe message goto gandama on ko message sukaɓe worɓe quoi ay donc assalamu aleykum sa heftini ko dandam udit noppi ma keɗoɗa bindi labɗi ɓuuri ndiyam windowo moɗo kuɗol ɓiddimo joom konngol hemon sukaɓe worɓe mi windu seeɗa keɗoɗe gande basal ne muusi liggoɗe wata leloɗe sa dañi wallu nene koddiɓe ha e bande nene jobdima ala sallahu mi sennu Allah cawɗoma lebbi jeenayyi jibinɗo wambu ma kay wallahi a wona pagay jarama sama papa yargamanimo wore wongama yonu diine helalma hallilma nema yon bangi maggana samp tanka jappale sama papa do joysi man gaynde dégg ngay am fi yaab
It's your boy SDM from JDM. Ay hande ɗum ɗo gonno débat men émission garonden ɗo émission ji nice machallah mettimi tan ko MC tawa rapport am idolammo mais bon on jarama onon foof kala ɓaɗannoɓe yewannoɓe affaire ɓe onon foof on mbaɗama siare beng beng paɗe kesi full nane ara abonde sen on Daljam music yeah from Dane Mayo chef ma nigga fof koɗɗo ko émission baɗowo chaque dimanche à 20h sur la chaîne Rapplar Innovation. Mbaɗe abonné mbaɗon partagé Rapplar yaari yeeso.